ko o ɗuma scooter ɗo mi moƴƴini, en quelque sorte ko moyen de transport quoi, fii déplacagol ni. Si ɗon faala yaade par exemple ka golle ma waɗugol course ji ɗin ni, ɗo waawi haray kon utilisude ko haray no waawi wa sous forme moto ni. Donc haray ko ɗum woni golle makko e au-delà de ça kadi wano kun ɗo, on même ma pas ki utilisugol carburant. Oui, donc ko totalement électrique en quelque sorte, oui. Donc c'est un peu ça. Ok. Kun ɗo déjà, fayda moƴƴingol kun on déjà ƴettilan taw quelque chose comme 6 mois comme ça. E fayda ka fuɗɗagol, ko mi yew taw hanno ka soudeur ɓe ɓen. Donc min gollidi quoi, mi indikana ɓe no mi faalirano, ma o ɗuma forme ɗo ko ni mi faalira, min moƴƴini taw châssis on ha min gayni. E après ɗum ɗon kadi min attaque noon côté transmission on e moteur on, voire ha un niveau batterie je ɗen quoi, en quelque sorte. Après wayno min gayni ɗum ɗon fof, mi naɓi kun kadi ka peintre ɓe ɓen, min penti kun, mi artiri kun noon joni ka suudu. E après mi waɗi kala ko woni golle électricité, électronique on fof, ɗum ɗon ka suudu mi golli quoi. Wayno mi gayni ɗum ɗon, mi finalise kun e maintenant hannde e lanɗo. Ɗum ɗo fayda ka fi mi heɓi idée on déjà, ça fait 2 ans minnata. Kono ka fi mi fuɗɗi ko moƴƴinde kam mi heɓi moyen makko on. Parce que déjà moƴƴingol kun on, ko mi heɓuno idée on ɗon, tawi mi ala, c'est-à-dire moyen mum on quoi, en quelque sorte. Donc ko mi wakkili ɗon e mi yehi kadi hiddugol e yimɓe goo fiyo ɓe walla mi heɓu financement. Mais tawi wela fi quoi, ɓe hoolaki. Souvent si min ni ɓe la wawi moƴƴingol sifa ɗum ɗo, ɓe hoolotako quoi. Donc du coup mi yew min tigi, e mi fuɗɗi ɗon golle, hara ko wattugol appareil ji ni, ɓay tawi lan andani ɗum ɗon kadi seeɗa. Donc tawi mi yahay ka yimɓe ɓen ni mi wattana ɓe appareil ji maɓɓe nin ko boni kon. E donc petit à petit mi économise ɗon ha mi heɓi e fonds permetto lan moƴƴingol ɗon, donc il y a 6 mois de cela. Donc ko kafi ɗum noon mi fuɗɗi kun. Donc pratiquement fayda kafi 6 mois mi fuɗɗi kun moƴƴinde tigi tigi. Disons ngal gandal ɗon, e ka fuɗɗorde taw kafi muni toso kun, e souvent mi ndaara documentaire ji ni ka télé, e ɗon wonde hay souvent o yeno lan jooɗi ka yeeso télé, lan addori kaye ko piiji information ji ko mi heɓi to wo, hara ko wondi important mi winda mi mandito. E à part ɗum ɗon kadi souvent min tangan on fof fayda ko ka téléphone hara lan connecti la, wonde Google, YouTube ma e site ji gono ton, hara la wadde recherche ji quoi mi anda. Kono cours ji bus kan no waɗi toon ko mi suivi en ligne, hara ko formation ji quoi, petit à petit. Ko ɗum ɗon noon hawtondiri fof ko permetti la waɗugol ɗum ɗo quoi. Ka famille ton, ɗum ɗon famille on no soutenir lan few. Parce que ka nder famille ton tigi na ɗum ɗo mi ati moƴƴinde ton, hari piiwoy tos koye buy mi waɗay. Donc kam menen hakkunde amen on confiance mo woodi, ɓe soutenir lan kadi e étape ji ɗin fof quoi. Donc e minata ñang hay se ɓaawo soutien maɓɓe o mi sikkano hannde mi wawa hewtugol kam yon ɗo. Parce que ko ɓe ka yaasi o, au contraire wonno lan décourage de ma difficulté ji ko mi yayno ton kon. Maintenant ko sabu soutien maɓɓe on permetti lan andugol au moins wawi goɗɗo no ɓaawo an. E ko ɗum ɗo wawi lan motifude ha mi hewta ɗo hannde quoi. E déjà, wano côté e laamu ngun ni, ɗon no metti seeɗa sifagol. Pourquoi? Parce que déjà mi ɗo projet ji buy, e wano projet Kota ngon par exemple, o waɗi ɗum ɗo ɓe réagi sali. E min tigiri personnellement, e ka heɓi ɗo il y a cela une année et quelque, min tigiri mi créé no ɗo formule mathématique, mi yehi ɗo ha mi yiidi e ministre on tigiri, kono ɗum a ici fus waɗali quoi. Donc ɓen ɗon c'est difficile à dire ka maɓɓe on, mais je sais pas, hannde kadi menen espoir amen on n'est pas trop là-bas, mais tout compte fait, message mo mi wawi ɓe lansude on quand même, si o projet ɗo ko projet marɗo potentiel wawi ɗo wallitagol leydi ndin. Donc si tawi tum ɓe heɓi faamu fi mum, vraiment ɓe wallito en ɗo, waɗen usine on ɗo tigiri, non seulement ɗum ɗon créer emploi, et au-delà de ça kadi participa e dynamisugol activité économique ji ɗin, parce que haɗa hannde kadi permettre yimɓe ɓen déplacagol facilement, e embouteillage ji ɗin ɗuytoto, parce que ɗon yimɓe ɓen haɗa hannde kadi utilisata auto on, ɓe utilisa e koye ɗo, e ɗum ɗon ka laawol ƴetta moins d'espace, e ɗum ɗon fof participa e, au fait, e wallitagol leydi ndin quoi. E à part ɗum ɗon kadi, message deuxième jomo mi adressata on ko yimɓe particulier, ɓen tawa ɓe ɓen fof no wawi wonde bailleur de fonds. Donc ɓen ɗon kadi, are la encourage ɓe vraiment investisgol e sifa ɗi projet ji ɗo, parce que même économiquement parlant, ko projet ji tawoji no mari nafa moƴƴa, parce que si sifan ɗo industrie waɗama ɗo no produisede, ko, c'est-à-dire ko ɗuma njano, kono min sa ɗum ko rentabilité njano en quelque sorte. Ok, formule en mathématique on, fendo mi wonno terminal, mi créé no ɗon formule mathématique ka domaine division, au fait. C'est-à-dire ko formule permettowo, c'est-à-dire andugol, mi jonnan ɗo exemple terre à terre, wano cas pratique mo wawete utilise gol. Andi wano son utilise ni calculatrice téléphone mo ngon, o waɗi ɗo ni division. Ɓe jonna o résultat on, kono ɓe wata on jonnude reste on, par exemple. Mano avec non on formule on son utilise mo, haska ka calculatrice gollirɗon mo, ɗo wawi hettugol reste division on. Maintenant hay à part ɗum ɗon kadi, Même hay ka domaine informatique, mo mari utilité ji toon bus, notamment e o domaine ko innete programmation, moƴƴinayɓe application e logiciel ji ni, mo mari toon nafaaji buy, o tawata piiji buy, o facilitay e algorithme ji gono toon bus kadi o simplifiay quoi. Kan kadi ko machine ɗum a carburant o wanno ɗo, transformowo e poreji ni, déchet ji en carburant quoi. E essence e gasoil. Ok. Wano kun ɗo, mi jonnan ɗo exemple terre à terre, goɗɗo no wawi wiide ɗo saare, Kaloum toon, ka ɓenta ɗon kilomètre 0, o yaha ɗo ha Koya. Donc, c'est pour vous donner un exemple, wano 50 kilomètres autonomie makko en configuration actuelle. Kono si ɗo kadi si feere heɓike seeɗa, min heɓi ɗo, c'est-à-dire batterie lithium ion, parce que fewndo ni ko batterie au plomb ko woni gollirde, kono ko lithium ion on ɓuri wonde performant, kono ɗum noon tawi heɓotako ga quoi. Donc, non kadi si feere heɓi ka wano ɗum ɗon haray no wawi ɓeydude autonomie makko on han 80 kilomètres hella 100 kilomètres ni. E gokko e modèle haute performance o, kono wawi hewtoyde 200 kilomètres. Donc hara on tigi no wawi wadde ɗo e Kindiya. Wano ni ni kum pesa 45 kilos, hara goɗɗo joɗaki toon. E kun ɗo kadi no ko wayi ɗo ni, ko mari kellugol makko ngon no wawa tenude yimɓe ɗiɗo quoi. Ko onon tun mi waɗu une place pour l'instant. E ɗo kadi si ɓuri ɗo seeɗa kadi, toujours ko min kon feere nden heɓike, accompagnement on heɓike, ɓen envisage ñanga he waɗoygol kol ɗo hara ko panneau solaire quoi. Hara par exemple siɗa doginde ka nangue, hara même temps ko ɗum wonɗa doginde, e kun charge orade toon quoi. E ɗum ɗon kadi haray wano si on système ɗo waɗama ñallal ngal ɗo ni, tant que nangue no yalti on tigi no wawi doginde, hay soko ɗo ha e Mamou ma, ha honto tigi de, tant que nangue no yalti haray on tigi dogine. E kun ɗo kadi hay so on hiiɗo ni état on par exemple no wawi investir ɗo finance a, koye ɗo produit a, koye jonna étudiant ɓe ɓen par exemple, ɗo andi kamɓe kadi haray ɓe soñji, wa faire déplacement ni, e piiji buyno ɗo kadi ko ɓe jonnata ɓe ni paasi ni, moyen de transport, so tawi ko koye ɗo ɓe soodi ɓe jonni ɓe, ɗum ɗon haray c'est ko no wonani ɓe beaucoup plus économique hay état on quoi, par exemple, et surtout kadi e étudiant ɓe ɓen wallitoto ɓe moƴƴa. E au-delà de ça kadi yimɓe bus no woodi ɗo hara ko handicapé ɓe mara ɓe mari toon problème, ɗum a physique ji, ɗum ɗo fof wawa ɓe wallitagol parce que ko taw piwum taw no weli dogingol e a yahay kadi kala ko faalɗa quoi. Donc ɗin piiji ɗon fof ko tawoji no wawa waɗidede e o engin ɗo.